bandiraɓe sehlaɓe kala kono joola yo jaam jol ina wayno ko gandal hanki e hande ceerno Cheikh Tidiane Al Maktoum ganda joɗɗo gandal o mo ganduɗa oɗon gowti yebdemo jaadiɗo Pinde TV gando ko fate fannuji kewɗi joguiɗo wune ko fate ngaagu ko wiyete ko noobo ñimlude neɗɗo e nder galle ha wawa deeje ceerno mo ganduɗa ko ceerno Cheikh Tidiane Al Maktoum bawɗo ko fate udditare ceerno mo ganduɗa fannuji mum ina kewi en kaali joni ina hen ɓandu bonnandu omo jogui lowangal muɗum arsuku dartiɗo e ko wiyete ko hono lowangal ngal mbiɗen joni ina laɓɓina ɓandu ha laaɓa itta dabreji tawa ko ɓoyɗi e kesi kala itta ɗum ha laaɓa waɗane lowangal gam daña udditare kala jiɗɗo hen ko yaawi ko moƴƴi ko feewi noon woto fat yo jokkodir e Cheikh Tidiane Al Maktoum e 77 835 16 16 ceerno mo ganduɗa ko gandu nunɗuɗo Cheikh Tidiane Al Maktoum mo mbiɗen joni ganda joɗɗo gandal fannuji kewɗi ɗi liggoto ɗi ganduɗa ina jogui hen wune ina nundi kadi ina yarliti ina yaada e bandiraɓe he ɗum noon mbiɗen kala jiɗɗo ko kalɗen joni ko yo yaw nodda 77 835 16 16 so tawi on naati on nimsata gollal jongal gollal laamgal gongal payodingal gandal hanki fina tawa e gandal hande bittingal nunɗugal no nane e joni hoto leele jokkude e mo ganduɗa ko Cheikh Tidiane Al Maktoum jam gila amu ɗari a jamani e a ñamta ñir ko tan hande iller suftunoy sur le plat de sur le plat a yiɗa e an ko hanma ñamde an ko hanma ñamde wejje dara ko fenande gila jiiɗa Amadou naate galle o hande ɓerde ma nde nan waɗni tan Amadou gila naate galle o ngabbi dow leeli kanko e joom suudu makko an ɓerde ma nde nan waɗni tan an ko woni probléme ma kote am woppa joom suudu makko o jeeya galle o fota ɗo ar an ko ɓuurma wemde no woodi an ko tawi ɓerde ma nde ɓawli ɓerde ma ni way ni ɓerde ma nde kurum wi kurum anani an neɗɗo ara e joom suudu makko ɗum no jari gedda hira gedda bottade aɗa waɗa guerede fin ɗo eyyi min ɗemgalam gon nomawde mi haalat way an ɓerde ma nde kurum an ɓerde ma nde he faw an ka hasida way an neɗɗo he yaab sa welam jalta galle o an gonda ko ɓawlude ɓerde an min ɓuurma fuuf an de gandum ko mannomi ko Amadou sinno ko an wonno ɗum Amadou ma maayi sellata anani min ko Amadou wonnuno ko min wanno ɗum Amadou min nanguno gorago makko mi itti gorago o sa kaldami hay sababu Amadou ɓuuri wulde morma taw ko ɗum ɗon te mam ɓeydu degré o noon mo ɓeydo wawande debbo makko so Allah jaɓi mo jibin an haasido morma
allo Amadou Arseli waaye ko Daouda walaay tampere Arseli kam Binta wadi waaye min kay wiyaani ma yeeweeni kono ko mettere gonɗo ɓi Kaw Moussa ko garitaɗo wallahi ko garitaɗo nono waɗa réseaux sociaux ji nono waɗa revue de presse fof wallahi ko joni timmi ɗum wallahi lekito kanko ko mbiyannomami ko tan kanko liggey makko laaɓani ɗilande mi hannino moon en ko gardannoɗo autoji caggal leydi mais autoji ala kayitaji manam ko trafic autoji o waɗatno wallahi joni timmi ɗum wallahi mi annda ɗum waɗanmi hami yew par ce que ɓe mbi hay goto wawamo yiide mais anda te hay joom suudu makko mo jogino e galle ko hoore disparaître ko hoddoji wallahi nde yimɓe ngari toon tawani toon Moussa jaboyimo mi annda ko frontiére holto omo doganno toon gendarmerie nangi min kay mi annda ni yimɓe mbaɗa min tawi moƴƴere neɗɗo saɗa waɗa toon waɗa ko moƴƴi quoi ɓoyani hen joni nani aduna makko boni minenne kadi mawnamene probléme par ce que a wawama yedde par ce que ko ƴiƴamma kanko fonno daranade hoore makko guila ko ɓooyi par ce que omo andi ko waɗata ko moƴƴani ɓooyi juuti ko nangateɗo ok jarama Daouda kono ɗum yurmi ko heewi si kawu Daouda aytan ske Allahu akbar Allahu akbar Amadou on so ari ko noon mi anda kala ko fulɓe coolini so mi yara ɗum haalinde Amadou on kala karannomami e makko wonko jeggini ko waka ko sulaar restaji makko wayni waanu hay waanu so remori ɗum Amadou wala accu kawal min oɗon Amadou min on ɗon so tawi noon yaltiri kam galle makko min yo Allah ñaw hakkude men Amadou gudda debbo e galle lebbi tati manda lebbi nayyi mbaɗane galle o miyan debbo tout tan goɓɓe tan nanan men nder galle mi nani kanko mo jogino debbo min gonno e galle o mi meeɗa fawde debbo yidade saka won ɓe bedday Daouda noon wi kam wi debbo manda waɗi disparé wiyami anda debbo so waɗa disparé nawmo laakar noon tan debbo de mbaɗen min Amadou ñande Allah walluno kam ha pawmiɗo wiide mi walla mbo waɗa disparé goɗɗa noon ko fawaji debbo min mi sikkanno ko hangaɓe o jogui toon wona lawa ko toon mi toon lawat min mi yettata mi sooda paak haade kangal ɓoccaaɗi sikuɗa hangal sikkanno ko hangal kummis dal aɗa andi kummis ñeneen gilowirtama rew feno way kam yiɗ kanko fenno kam ɗum ndiwti ni ngandumi debbo nene galle o Amadou jamma yimɓe ne nattata jogui sakuji wuret tan autoji a yiyaɗi yimɓe ne garta tan gadda auto ne nawta ɓerde moƴƴani criminel o kuuɗaɗo kudde firawna mi waɗi balɗe tati kaso sababu angay ɗeɓi booma kono koram hanti o fewtima ɗo fewtima hola min kam wocce kam manda o yeloto manda kanjara weɗ tan o est ce que sigar watti yalade moɗo yippoto kanjara rekkude kude min kam gueɗe makko mi haalda hen min makko min beldani o doganno noon o jogonno yawtude frontiére wiya radio ji whatsapp fof waɗi ko waga bon te so yettino ɗo ko anje awa kam woppude mi wirtimama mi salminani woppam wude witi kemita wudo joguiɗa ɗo ko hunuko ma
an jogiɗa ɗo ko hunuko ma e duus jogiɗa ɗo ko hunuko ma e duus wacce dara ɓerde ma ɓaleere ɓerde ma ɓaleere kala ko Allah waɗi no anndi an sa yi Allah waɗi hunuko ma ko koros omandi ɓerde ma nde ɓerde ɓaleere kurum jogiɗa an haasi ɗo ala ko jogiɗa ɗo sona woppam wadde mana wacce dara mbima fii a suka fii min ɓe wocce an ko woni a ceerno Mody ceerno Mody onon ko woni o toñiga ma yeeso Allah min jibisar ƴe ɗum ko tawi mbaɗa ara mbaɗa yara ndiyam jibisar wiyano haɗami wojje aɗa ko jinmi wona neɗɗo an tata kona pour qui ko woni ala cote mbimami ɗo affaire o ko gasata ko woni probléme jamma probléme ñalaw pourquoi ka hasin ko wonma e gal ceerno Mody onon ɗiɗo fof kaldani mi yiiɗa ko muusi on mais kadi hoddibam ne kadi onon coow jamma coow ñalawma pourquoi ɗum ɗon min mi wittimo haajam ala e makko min guiɗo suuɗi kam ɗo hoɗi goppumomi tranquille ngar mbaɗa siwo ndiyam guiɗotan haala mi siwde ndiyam kanko jeeyi o somo yara goppamo yara onon onon ɓeeɗo ɗiɗo onon ndenndi ɗo onon ɓeeɗo ɗiɗo même pied d'égalité andani ko kalantumami ko dañi gati ko an kaldanmi wallahi an kaldanmi jinmi ko probléme o yo gasande anani ni kam ni nattata wocce ko an ɓerde ɓaleere anani ɓerde ɓaleere so Allah jaɓi ñande laakaro ma mumaji fof haala ceerno Mody a haalata ceerno Mody ande mbaɗami haalde makko annene ko woni kam ko muusi kam min wocce no fotimi fii ala kono annene so wocce waɗima haalnam par ce que mi yiɗa probléme e nder galle he min jinmi ko enen fof gonen gootum mais probléme o kam ko jahanmi mbaɗa arta ko tan yoni kam Binta aɗani an a yejjitani hanki an a yejjitani hanki o yejjiti hanki Binta o ala komin mbaddani o hay suudu minen ndendi imin jooɓ eyyi joni gasi jafodire onon ɓeeɗo ɗiɗo jafodire tottumo junngo wi yo yaafe on ñoñ on ñoñ